sukaɓe pour ko wallede sukaɓe leydi ɓe yo balle président Macky Sall walla sukaɓe a fewni taliji a fewni fof walla sukaɓe yimɓe mbi Fouta tampi minen zone ambilaji yeew café ɓe min tampi kala to min jeehi min guitte to jaara fof guittata to jaara fof dégage wallumin sukaɓe to jii foti ɓe Fouta tampi kono minen kadi min tampi walla en yimɓe hay so willama dow maaleykum salam berilalla mbaɗɗa darɗo on premier client wallay café ko capannayyi no jara mi yeyma sukaɓe neehi sukaɓe joni ɓe neehi kala mo jiiɗa neehi ɗum ɗo no famɗi capannayyi de mi wiyete ko meɗe ɓeyda hay sa yari café de ma artuɗo coɗa capannayyi goɗɗo ala problème kono mi ala weccet so wonno ala weccet ɗon ɓaganta 2000 am ha par yeyata mi ala weccet joni puɗɗima ya ha ɓoya gartam suduma weccet ma ɓuuri mi ɗo hay nokku mi yahay yimɓe fof gandi kalɗo tourɗo a wi basira ko gandi ala probléme minen yaha mine arti joni te somi arti saka weccet iya ɗum ne jaari wadde mi ɗum ɗo dagu min suwaɓe teruɓe ne hay darɓe ne hay gorɓe ne hay an ko yinno belto an ɓeydam café hay so willama dow an ko jeyɗa fof ne weli min basir ɓeydu café Ayo wonam ça va ala selminama ayo ade selli ça va bien ni mbaɗɗa ayidi ala légère mbeɗa yiɗi ɗum min dal gowrinmami ni goppirnomami ayidi ala légère ko ɗo de gownomami joni comme mawɗo ino monsieur waɗi monsieur namde Moussa yelam monsieur yewtani hay goto de illa puɗɗima e yeywede a majjani kam kanko hande États-Unis janggo Espagne ɓawa janggo Allemagne France ni tan avion ngaji ɗi tan eyi ne ara kam ne ara laare andi kam enen jiiɗi ɗum ne wurno pittale ça va alhamdulillah wallahi mbi selli mase joli bataillon qui mate les composantes les tours parler nous devi yo dando vida la police fish ça va boy fish pourquoi le fish ma ça va boy pourquoi fish ma yo la fois passée comme bordon de ramage des gens à la ville comme habit de tout moment sentiramo woppiro mi jejjit ɗum jaaɓe noon mbimi arsan ay an totam sentiramo an hay comci mammayji caggal kala 10 jours aɗen ɗo an jurmo hoorema an ko ramage jaggay an de mbimi hay gomnema nagui an jew hokkam sentiram mboɗo yaha haala kewka et puis an wona an sontoto kam de o fiɗen ma ɗum saɗa haalda hen wona moroma hay sentour kalmuɗa heɓata min mbiyata wona moro ɓuuru an mi anda ka boppu marle mi anda ka tanu boppu marle mi anda ka sigi marle an tinnoye hoorema aɗa ɓuuri hande ponoɗa ko ɓornade buttima moƴo jooɗa galle ma ɗo mbaɗa fils mi wona moroma jaam min ayo gaɗanama ko guelditi ay min a oɗo commissariat moɗon hay commissaire omo reno kam de aɗa foti andude ɗum min wona guiɗi min komi gotomore Khalifa oɗo commissariat konngol lamɗo yahata ok d' accord min aɓe gaddi an noon sa anda kam aɗa foti par ce que an mi handinma placement aɗa andi an placement goɗɗum heɓde drogue boy aɗa winde PV aɗa waɗa attaye aɗa jabbina baani eyi aɗa andi min ko jaagui ew hattan aɗa andi ko jaagui faram gueyi aɗa ñami woni ko gayta min so acci ko gayta a yamno baani eyi hettomi haala faye wona min mboɗo waɗi ɗum minoɗo bawi mboɗo waɗa haali heɗoma
e ba hetum wona mbere lawjo baaji ya de lijjal wo abudu wonna fore ma ay limjude himbe Allah jippinma ya liggo ada woni mawdo kelifa min ken mbere lawdo baaji ada hebi do ada yara hande de koydam de koyde jam mbiɗa yiddo jewten seeɗa ko faati waaji mi haalantama gueɗe makko aɗa andi séri men kono noon gueɗe de koko fakiti de affaire o dal koko ɓuuri ɓeydade de nden ni ko jamma tan o yahanno arta cuuroɗa kam wona jamma so ari ɓufta lelna cuuramu kono joni subaka law 5 heures du matin taw o yalti galle o artata ko nangue wulgue sukaɓe ne ndewe makko wu mandi kat wu ƴew min ɓerdam nde wayro kono koko feccete ni Leyla kam haala mum haala ko wayat tan waya ha daña pone haɗan ɗum ɗo no muusi joni noon yonti komi dariɗo mi tampi Leyla tampi wallahi ka mayɗo ko gurɗa ko kala debbo gurɗo ɗum andi ko tampere kono noon koto pawgaɗa koyngal maɗo ko ɗon tan so wiyama Madina Gounass Tamba sernaɓe moƴƴuɓe ko toon goni galle Ceerno Tidiane alhamdulillahi rabbil alamin ɓen kala ko nduwi Allah jaabo waddi noon ko wiyete ko jonde alana gen gujjo sa wawi gummoɗa gila law an andi a yahat an andi sa noddat ɗum nodduma mi yahat inchallah a yahat de komi jaho kay kam woni ko ɓuuri ko mi yahat solle keɓi so mbeɗe andi kam mbeɗe andi sa ummima toon wallahi ma ɓerde mi ɓuuri inchallahu rabbi ɗum kam mbeɗe laaɓa ɗum takko jum ni ni nafa ni o liggande nawe laata jew men ko hulat ko mi ala ɗum taga hulat ko ana wawa ɗum ando il faut mi fammin ma hoto fari ko tagi mi hulata commissaire kadi mi hulata hay goto hay lamɗo leydi mi hulata jima ko walludema an galaɗi ma waɗa foti jiwde toon wona hen to aɗa winda PV aɗa waɗa ataye aɗa ñammina baali aɗa foti dañde valeur e nder oɗo commissariat sa heddima kamɓe walluma ayi sa yi kam tan andata ko oɗo omo waɗi valeur omo jogui kadi jabaragal joni so ɗum ɓenni Leyla o haalni kam o wi Zeydi ɓi Khalif eyyi o wi on wi ne yiiɗi restemo min noon nde o haalnimi mbimomi est ce que jinnama makko ɓe tini ana majjani ko woni hen ke ko woni hen ko ay sato yam kono Moussa haalni kam fof wallahi o andini kam kay ndo Zeydi hat ɗon kamɓe ɗiɗi tan jaade ha toon kono kam hay Moussa e hoore mum yaadani hen sabu aɗa andi omdeteneji ɗiɗon ɓe ñaadi seeɗa kono noon ɗum fo e waade noon mi andinimo cukalel ngel ko moƴƴel ko juulɗo dañɗo mo fof dañi debbo te kadi e miijam rabbo mi sikkani jinnaɓe tini sabu yi museyde ko sehlam an kam mama janno min mbaadi so wonno wonko eƴno hen tawno noddino kam min kaldi te o ɗum mbeɗa andi mo faaɗa seeɗa ɗum tawi min jindirani kono noon anno mbaɗanmi mami yaha toon mi yewtikino mi ƴeewa so wonko faami hen so famani kadi mami haalde makko gandumi de so dañi esiraɗo baɗono Leyla wallahi o dañi moƴƴo kono noon ndeysan koko wiyete ko tan jinnaɗo so moƴƴi wallahi ko jimol moƴƴol kono kadi so jinnaɗo boni wallahi bonni ɓesgu mum ɗum ɗa kala bawɗo yo moƴƴu e hoore mum hande umoni ɓiyi ko ala ɓurɗo ɗum moƴƴude kono bonnani ɗum jam hoorema en kono a haali ko noon a haali ko par ce que min commissariat o te min aɗa andi kam min mi dañi ɗo 32 ans akay ha seeɗo mbaɗa andi maɗo guel kadi ɗo foti jogade ɗo place mum capacité o commissaire oɗo lomtirdo hen no a fonno joɗat hay place mum wona kam fonnoɗo wonde an fonno wonde ɗo mballitoma ko gueɗel gotel eyyi wonko joguima no joguiɗa kone wawi wallude mi commissaire o ɓe wadda e makko ni rokkudema hen somi rokkima hen an sa waɗi ɗum consommé aɗa wawi wonde ɗo hay chef wona ɗo commissaire
e nder commissariat jogueɗa ɗo foddema ɓe dokkuma ɗo valeur ma an bonan jewata ɗo jibilade eyyi ɓe dokkuma valeur ɗo e commissariat o oɗo commissariat mi heɓa ɗo ko dignité am keɓaɗo dignité e personnalité am foddema e fondam ko poɗɗa heɓde ɗo gona ɗo chef wona jaɓi jeehan reweyam wata yande ɗo e bureau layro ndi besngu ma saka jignaɗo o noon saka jignaɗo o noon jignaɗo wonno wayata a bonnanto famille ma fof bonnana ɓesgu ma tawa noon ɓen gala ko mbaɗi hen ƴeew tan ngol ñifatan ƴeew Layla no way juulɗo dimo kaaray sira jokkowo enɗam machallah cukalel ngel zéro faute machallah machallah komi leydi jiiɗo fof wiiɗat te kadi so tawi oɗo Zeydi woni o dañi chance wallahi o dañi chance woni kadi machallah Zeydi kadi ayi bamma Khalifa kadi machallah ngara ndewa kadi e pele bamma goo ma diine mum ɓeydo ɗiɗi mawnemo tampere kam jippontomo joni an no mbaɗen mi yahat somi yeehi toon mi haalnoro ceerno mbiyamo yo wat hen duwaw mbeɗa yiɗanumo Zeydi noon te eɓe jiɗodiri machallah wallahi yo Allah wat mbeɗa mi yaha hoɗo yirde ilaare jooɗani nene mbeɗa jabboyo kaari aɗa yewtanno kam aɗa andino way joni o ara kadi sukaɓe ndewa e makko yo Allah ɓeydu sutura yo Allah waɗanen sutura wallahi mi weltima laade weltima ok Seydi Sow cey Allah tampide kono yo Allah jaktumo karam debbo jambar woni ɗo jiɗɗo reseede kono wonde ko jimo kono a waɗi lamba liɓama 7 combat 7 défaite te nden somo waɗi ko sartaji hade pewde ndewata hen kono ko Allah waɗata no jaami fof mi liɓe sukaɓe mbatti wiide bas défaite mi wayi mboɗen kono kala ko jiiɗe adduna ma gas joni ko bas café joni noon jom café mbaɗa yarni cewɗam cewɗi hoɗum Piindi TV hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa